Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare, jaam hiire moon. Hannde ko alarba 4 lewru décembre hitande 2024. Habaruji moon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓuuri mawnude guiɗoɗen ko toon to États-Unis. Ɗum noon ko ma en dutto toon to Washington kadi ƴeewen hono kanko Donald Trump mo suɓi yo won défense o, est ce que ne jogori dañde confirmation muɗum. Habaruji men international ma en guido toon to France hono kanko Emmanuel Macron, premier ministre mo ƴeftuno ene wayno gouvernement muɗum yani. Ma en jaa toon to Mali kadi ƴeewen hon yimɓe waraɓe toon e diwanuji, to wiyete Touareg en ngoni. Kamɓe Wagner en, en mbi wonde ɓen ko terroriste uji, kono noon yimɓe jokkodiraɓe toon to diwan oɗon toon to Mali mbi ɓeɗon ko yimɓe aynoɓe. Oɗo saha joni hono kamɓe gouvernement walla kamɓe militaire uji Mali eɓen jedda ɗum. Habaruji men ma nawa en toon to Mauritanie on. Rewɓe hewɓe taw ko sarɗiyankoɓe Mauritanie naaɓe, kañumen koye men mbaɗi réaction hannde ko fate, oɗo jaaye bannoɗo ñande 28 lewru novembre. Ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko ministre toppitiɗo ko fate affaire uji public Mauritanie wi wonde ko ɓeɗo sukaɓe yannoɓe oɗo suka debbo mineur, kañumen koye men ko mineur uji. Ha hannde toon to Mauritanie ma en mbawa kadi jokkodirde e Foutanké Diaw, o wawa kadi rokkude en meftande nde o jogini en habaruji goɗɗi patuɗe e Mauritanie. Ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal, ma en garde suuji muɗum joni joni. Siftinɗon tan hannde ko alarba 4 lewru décembre hitande 2024. Ma en gartu joni joni. E dow yamirore hoorejo leydi Mauritanie, Mohamed Ould El Ajouani. E dow tawtorede les gouverneurs, les préfets, les sous-préfets, les maires de toutes les communes de la République islamique de Mauritanie. Kono kadi e dow gardugol Monsieur Abdoulaye Oumar Ly, le maire de la commune de Diowol, Monsieur Alassane Samba Gaïdo, Monsieur Abdoulaye Moussa Ba, Monsieur Diop Abdoul Ahmed, ancien ministre, e dendagal ardiɓe leƴƴi ɗo e nder Diowol e ko taari ɗum, le 28 décembre, une journée historique, une journée qui va marquer ses empreintes dans l'histoire de Diowol. Ñalawma cérémonie officielle, installation du nouveau Farba à ses fonctions. Farba Hammet Birane Diack, ɓi Farba Birane Hammet Ndiengoudé, tan Farba tawi laamu, andi laamu, suusi laamu. Ceɗɗo meñu ganna Samaria Mawla Barago ma sadaka ñalande, o wi noon mo suusa bone koye laamotako. Ɓesgu Sénégal e Mauritanie ma e koye wona keerol. Sénégal e Mauritanie kala en tindira oɗon ñalawma le 28 décembre toon to Diowol. Ah, bandiraɓe, le 28 kala jaɓuɗo mi yowi yomi yaafo. Mbimi bisimilla mon ɗo e nder Diowol, un village historique. Ah, machallah. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare, jaam hiire moon. Haade men fuɗɗade habaruji d'abord ko fate weeyo. Siftinɗon tan e wayno ko jamma oɗo alarba, faade subaka janngo alhamis, ene wayno ko hawnaki ma neige, tello toon. Kikiɗe alarba ha yetten ma subaka alhamis, ɗo e Cincinnati. Ene wayno ko température ma tello ha no feewi moins 9 degré Celsius. Ɗum noon kadi ma arde hendu e arde toɓoji, kadi hawnaki ma neige tello. Ñande alhamis, ene wayno ko ñallata ko ɓuri hewde e ko taari Cincinnati, ma ñallu moins 4 degré, ha tello yo moins 10 degré jammaji muɗum. Ma nangue yaltu seeɗa, kono noon ɓuuɓol ne heewi. Aljuma ene wayno ko ñallata ko 0 degré, kono noon jamma o ma yetto moins 6 degré. Samedi, ma won température ma wul seeɗa, ɗum noon ma en keɓ 6 degré Celsius, jamma o ma woni moins 1 degré. Aljuma ene wayno kadi température continue montude. Ñande dimanche, wonata ko 11 degré ñalawma, ñande altine wona 15 degré. Donc ene wayno ko, nde ɗo ƴiwonde noon ko ƴiwonde nde ganduɗa kadi ma ɓuur tampinde leyɗele gonɗe état ji gonɗi toon to Funangue, surtout gonɗi dow États-Unis. Habaruji men États-Unis giɗoɗen d'abord ko toon to New York. E ñalawma e hono walla subaka law toon to New York, on neɗɗo goto naatino toon e nokku mo ganduɗa en taw koto batu waɗanno, batu ngu kadi ko assurance ko fate, toppiriɓe santé. Ɗum noon ene wayno ko kanko joguiɗo fetel o wari hono président directeur général oɗon compagnie. Pelluɗo o mon continue yiilede. Donc mo felli o kadi ko kañum wonno, directeur général oɗon compagnie, ko compagnie assurance, kanko pellaɗo o wiyete ko Brian Thompson. Ene wayno e tugnade kadi enquête aji puɗɗiɗi yaltude o, hono kanko pelluɗo o hawnaki won won guutu mo joganino oɗo mo felli. E ɗum noon kadi tugnade kadi hono kanko Jessica Tisch cuɓaɗo yo won gardiɗo police mo New York. O wi wonde ko ene wayno ko ngol ɗo pellugol ko pellugol pewjugol, ko pellugol kadi ngol fewntani, omo andi mo fellato. Ko wawi wonde fof ɓen continue yilade mo kanko oɗo pelluɗo. Oɗo saha ene wayno ko kam police New York ɓe mbi wonde koɓe maɓe jiyan ken wona 10,000 $, kala jiituɗo mo walla kalɗo kanko pelluɗo to woni. Kanko pelluɗo o noon o jogino ko wolwere, e wolwere nde kadi ne waɗi silencieux. Ɗum noon ne wayno ko nde fellata nde en hewani timɓe nanɓe ɗum. Toon to Washington, hono kamɓe républicain ji, sénateur uji, eɓen continue ha hande wallude hono kanko Donald Trump, en neɗɗo mo suuɓi yo won défense o, e continde beele ne jaɓane. Ko yiya e ñalawma hono kanko, sénateur jeeya toon to Florida, Rick Scott, sénateur mo ganduɗa kañum hoore mum kañum woni ɓurɗo wonde sponsor de hono kanko Hegseth. Hegseth yo woni, woni yo oppe o wona ministre défense. Ko woni caɗele ɗe ɓe jogui joni wonde ko kanko Peter Hegseth ene wayno gueɗe kewɗe nene jalta, gueɗe ɗe ganduɗa omo takka, gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wadde rewɓe, surtout hay sinno ɓeɗon rewɓe, hay sinno ko ɗum ɗon kadi ene wayno police, toon to Californie noddanoma pour yo jaabade hakkude makko e oɗon debbo. E gueɗe kewɗe jaltuɗe o, e gueɗe kewɗe jaltuɗe oɗo saha joni kamɓe républicain ji koɓe jiiɗi, wasa haalede no wayno ko gueɗe, kanko, Peter Hegseth ɗe o waɗi, surtout yenna hakkude makko e oɗo suka debbo, kalaɗo guila hitande 2017 taw wiya wonde ko kanko forci ɗum wonde muɗum. Hay sinno police, waɗani e nder rapport muɗum wi wonde ko ala crime mbaɗa toon. Ɗum noon par ce que oɗon saaha ɓe mbi wonde ɓe ngala, ɓe laaɓaka no fewi no yaari. E tawde kadi hay sinno kadi ko kanko Peter Hegseth ene wayno o wawi no signodirde oɗon debbo koɓe mbiyata jaɓodiral pour oto on haaltu ko wonno ɗum ko. Ene wayno ko oɗo sahaji noon républicain ji nan continue e jogade caɗele pour wonde est ce que kanko hoore makko mo jogori dañde confirmation. Ɗum noon so tawi o dañani, waɗanede confirmation, alay saago o daña. So tawi tan o dañi kene ɓuura républicain ji tato taw ko sénateur uji toon, saliɓe o waɗe confirmation, ɗum fiti wonde ko kanko alay saago o. Ya, ɗum noon ene wayno ko Donald Trump kadi ɗum wonanta ɗum ko caɗele mawɗe. Donc ko kamɓe républicain ji puɗɗima haalde oɗo saha joni hol jogorɗo en ɓeɗon jogorɓe lomtademo ɓuuri inde mum ɓuuri haalde hen hono kanko Ron DeSantis, gouverneur mo toon no Florida. E nder konnguɗi kadi, ko tuuma kanko Ron DeSantis ko haali o wi wonde ko so tawi o rokkama oɗon ligguey omo yiɗi wadde ɗum. Ɗum noon ko halfinede ko fate défense leydi ndi. Habaruji men international, ko toon to France ba puɗɗorɗen hono kanko, Premier Ministre keso nomanoɗo ñanden taw ko Emmanuel Macron nomno ɗum. Hono kanko biyeteɗo Barnier. En wayno ko gouvernement makko waɗama hande censure. Censure noon firti wonde ko kamɓe yimɓe opposition pour wiide wonde ko gouvernement o ɓe jaɓani ɗum. Ɓe vota so tawi ɓe dañi vote, dokkuɗo ɓe lawol. Ɗum woni ɓe jandini oɗo, ɓe jandini oɗon gouvernement. Ɗum woni hande kanko, nommaɗo ñanden taw kadi ne wayno ko Emmanuel Macron nomdimo oɗo Premier Ministre, koko hunde ɓe lundino ɗum tawde kanko Emmanuel Macron ala majorité absolue. Ko ɗum waɗi hande motion jaltuɗo hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition, ɗum noon surtout yen ko mbiyata extrême droite, wadde motion, pour yandinde ittudemo kanko Michel Barnier. E oɗo ñalawma alarba 4 lewru décembre hitande 2024. Donc motion ittude gouvernement makko walla sammindemo kanko Premier Ministre o, ari kadi koye saaha mo ganduɗa France kaɓe goni toon koye tension ngaji kewɗi. Tension ngaji kewɗi ɗi noon surtout henno kadi ko holla hen ko jangguinoɓe e yimɓe kadi liggotoɓe e laabi, contrôleur uji liggotoɓe ha aéroport uji, e hewɓe ɓe ganduɗa fonctionnaire uji goni oɗo saha joni koye grève uji. Ɓeɗo foof grève uji men ko ene wayno ko ñagade wonde gurdam mumen no wayi teddini yo saɓore kadi no, yo doole ɗe jogui noon pour wawde sodde ko fati ngaalu men yo ɓeydo, e surtout toon to fonction publique. Donc ene wayno balɗe ɓennuɗe en so kondiroɓe taxi uji kañumen koye men ene gonni e, ene mbaɗa grève uji. Ɓeɗon sofreɓe taxi uji kañumen koye men ko hollude wasde mumen weltade caggal nde, mesure aji mbaɗa pour ustude kala ko keɓanno ko fati so sécurité mum, surtout yande tawde kañumen koye, tawde kañumen koye men ene mballa yimɓe ɓe ganduɗa ɓe celladi nawde ɗumen nokkuji safrude. Caggal muɗum kadi ene wawi yimɓe kadi liggotoɓe ko fati ndema, ɓen kañumen koye men wona yimɓe kadi welsindaɓe ɗiɗo grève uji. Ene ɗamini kañumen koye men yaade laabi yontere aronde pour wawde hollude météo men. Donc budget kadi mo hitande 2025 kañum hoore mum ene joguino gueɗe ɗe ganduɗa ene patuɗe e kamɓe remoɓe. Donc tawde oɗo saha joni gouvernement ala, ɗum ɗo fof kadi ma ɓeydu toon caɗele. Sibabu oɗo censure ene wayno ko, sibabu oɗo censure hay sinde ko yimɓe hewɓe ne ɗamini wonde ko hawnaki ɗum ɗo ko hunde nde jogorani ɓoyde. Ene wayno ko wawi wonde fof, kala gueɗe ɗe ganduɗa partunoɗe ko gouvernement foti wadde, suɓade budget ko fati e gueɗe patuɗe, surtout ko fati e haaldude ko fati, surtout ko fati e haaldude walla hawrude holko foti wonde budget mo hitande 2025. Ɗum ɗo fof ene wayno oɗo saha joni koko darti. Habaruji men international hande toon to Mauritanie ene wayno ko rewɓe hewɓe taw ko sarɗiyankoɓe ene wayno jeeyaɓe majorité ɓe mbawi rendude toon hande toon to Nouakchott. Ɗum noon dendugol mabɓe ko hollude kamɓene mettere mabɓe surtout, noddude laamu ngu e communauté international, pour beele ne wawa wattude haqqille droit ji rewɓe, surtout kadi rende kala ko wiyete violence. Ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde ñande 20 novembre hono cukalel dewi sukaɓe tato woɗɓe janno e muɗum. Kanko suka debbo o noon ko mineur. Sukaɓe worɓe tato noon jana e makko ko yeeso jinnaɗo makko gorko, kañum hoore mum lelinoɗo mo sellani. Ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde police ne nangui ɓeɗon sukaɓe. Kanko ministére toppitiɗo ko fati affaire publique o haali o wi wonde ko ɓeɗo sukaɓe tato nanggaɓe, kañumen koyemumen fof ko mineur uji. Donc ene wayno ko kanko ministre toppitiɗo ko fati affaire uji publique o wi ɓeɗo ko sukaɓe kañumen koyemumen kadi meeɗani dañde, crime mo ganduɗa en ko adi ɗum ɗo en meeɗani wadde bonandeji mbaɗi ni en, ene wayno ko hawnaki ma goppe. Ɗum noon addi réaction mawɗo hono kamɓe ɓeɗo rewɓe renduɓe noon ene wayno e nder déclaration mo mbaɗi tawde oɗon déclaration kadi janggi ɗum ko kanko biyeteɗo madame Gliwa Aman Ledana, kanko woni vice président nayaɓo Assemblée nationale. O wi wonde ko ene wayno ko, koye sunare mawde ɓe goni e kamɓe koye maɓɓe wasde jabde condamnation mo ɓe jogui hen, surtout nde ɓe tini guel ɗo cukalel yanede muɗum e surtout kadi nde yanade, kadi wona neɗɗo goto ko yimɓe hewɓe jane muɗum kadi e yeeso bamum. Nde ɗo mettere ko aduna o fof foti rendude ɗum ɗon. Donc ene wayno ko e nder peeje ɗe ɓe ƴefti kamɓe ɓeɗo rewɓe mbi wonde ko e ɗum ɗo kadi ɓe mbi kadi wallude kadi, yimɓe toppitiɓe ko fate kisal e surtout ko fate ñawoɓe pour beele ne mbawa joga andude famumuye, holno no ɗeɗo gueɗe kaɓirte. Umminde campagne uji patuɗe sensibilisation pour communauté o fof. Hande toon to Mauritanie ɗum noon ma en keɗo joni hono Foutanké Diaw o wawa kadi rokkude en meftande nde waɗani en hande habaruji patuɗe e Mauritanie. Foutanké Diaw, bisimilla ma. En calmini hettiyankoɓe radio Jowol Sare, meftande kabaruji men heroto kabaruji leydi Mauritanie. Hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani waynima kikiɗe hande yaɓande toon to leydi Espagne. Ɗo yeehi ngam hawritoyde e juɓɓudi ndi mawɗo jagorɗo leydi Espagne jogui fewde dunde Afrique. Nde duusimo toon to Bawol laaɗe diwoje ngal umtusi kanko hoorejo leydi ndi ko mawɗo jagorɗe hono Mouctar Wul Ndiaye wondude e koɗaɗo kuuɓal to galle lamorgo Moulay Wul Mohamed Lagdaf. Hoorejo leydi ndi ina yaade sete timmuɗo ina tawe e on sete jagorɗo kalfinaɗo cabinet to galle lamorɗo e ambassadeur mo leydi Mauritanie jooɗi toon to leydi Espagne wondude jagorɗo ɗiɗi desnodirteɓe to galle lamorɗo to e directeur général protocole d'état. Biyeteɗo docteur Hama Hulla toɗɗama directeur to nokku Kamek. Kamek ko centre d'achat des médicaments, équipement et consommables, médicaux. O lomti on poste ko debbajo Oumou El Fadli Minte Sadeh guittaɗo e golle mum e yontere e ɓennunde. Kanko docteur Hama Hulla o wonino directeur général hôpital national gonɗo e nder wuuro Nouakchott. Tuggi ñande altine ɓennuɗo laamu ngu fuɗɗima campagne ko fate ñakku sukaɓe e nder wertago leydi Mauritanie. Ko fate rafi came e tubankore mbiyen rougeole e rafi biyeteɗo rubiole. On rafi keɓa rewɓe sangare jomum sowi e lebbi mum gadani. Ina raba ngel cukalel jomum sahaji jibine tawa won ko ngakki e muɗum. Laamu ngu taƴi kippuji ma jillo e nder diwnuji leydi ndi kala. Sukaɓe ɓe ɗum toɗɗi ko sukaɓe yaroɓe lebbi 9 ha tottanma duuɓi 5. Ñakku ngu waɗata koye nder balɗe 6. To diwan Gorgol sukaɓe fotɓe ñakkede ɓe ko 83 000. To diwan Hodde El Garbi ko 72 000 cukalel. To diwan Barakna ko 68 000 cukalel. To diwan Gidimaka ko 68 400 cukalel. To diwan Asaba ko 59 513 cukalel. To diwan Trarza ko 52 846 cukalel. To diwan Taga sukaɓe fotɓe ñakke toon ko 19 000 e cukalel. To diwan Treize Damour ko 11 545 cukalel. Maɓe njetto e nder nokkuji ɗi kala, diwanuji, département ha e nder commune aji ɗi. Jofnirten meftane meɗen ko Mohamed Wul Merzouk, ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi. Kanko Mohamed Wul Merzouk o holiti leydi Mauritanie ma yaltin 300 000 e kalis dollar ngam wallidde ɓesguji to Gaza. O haali ɗum ko ñande altine ɓennuɗo e nder jonde rendinnode jagorɗe. Kanko jagorɗo o waɗi erango fewde windere nde, nde ballata ɓesguji wurɓe caɗele to leydi e Palestine. Ko ɗo tongi meftande men e kabaruji leydi Mauritanie. O ga banggue ko musidɗo mon no Foutanké Diaw ngam radio Jowol Sare. Foutanké Diaw a jarama. Ha hande kabaruji men international. A toon to Sénégal e tugnade kadi e ko yalti toon to Sene News, hono kanko cuɓaɗo keso yo won président assemblée nationale mo leydi Sénégal, El Hadji Malick Ndiaye. O wawi kanko hoore makko wustondirde miijoji walla joddade hono ancien président assemblée nationale Amadou Mame Diop, ene wayno nomanoɗo gila e temps Macky Sall. Ɗum noon ɓe mbawi wostondirde miijoji, ɓe mbawi kadi wostondirde, ɓe mbawi kadi tottodirde coktirɗe galle mo kamɓe ɗiɗo fof, o mo wonno e kanko kadi mo jogori arde hono assemblée mabɓe national. Waɗi hannde ko alarba, 4 lewru décembre hitande 2024. E nder jonde maɓɓe ɓe mbawi kadi wostondirde miijoji ko fati assemblée nationale o holno wori hannde, e kadi hol gueɗe ɗe ganduɗa gonɗe toon. Kanko noon El Hadji Malick Ndiaye o haali, o wi wonde ko omo jogui weltare no fewi, pour hollude netare makko wonande ɓeɗo wonnoɓe ɗon e oɗo galle, e surtout ene, e liggey mo jogori wadde hono président assemblée nationale. E kañum en koye men kadi ko mbawi kadi wallude assemblée nationale liggeyaji moƴƴi ɓennuɗi, ɗi assemblée nationale waɗi. O, donc mo wawi, ene wayno komo rokki garantie wonde ko kanko hoore makko mo, kamɓe aroɓe ɓe kadi maɓe mbaɗ peeje fof mbawɗe wonde pour beele ne wayno ko leydi ndi ko suuɓi ko en pour dande muɗum, eɓe mbawa gonɗinde, ɓe mbawa nanede. Ko jiiɗa e ɗum ɗon, e wayno ko kanko Aminata Touré kadi o yalti hande e télévision mo haala, siftino tan ko Aminata Touré gandiraɗo Mimmi. Kañum hoore mum meeɗi wonde premier ministre mo e laamu Macky Sall. Donc ene wayno oɗo saha joni ko jaltuɗo, ko jaltunoɗo e parti Macky Sall en gila Macky, nattani won président. Ko sakkiti ko en hono Bassirou Diomaye Faye kañum hoore mum suuɓi mom yo won représentant muɗum, ɗum noon ko conseiller mum. Donc e nder entretien mo waɗi, o wi wonde ko, tawde assemblée nationale kesso suɓama, ene wayno ko alay saago assemblée o wawa sosde ñaworde tonde. Ñaworde tonde noon e wiide makko kanko Aminata Touré, nde ɗo ñawirde tonde, haute cour de justice, ko kañum tan wawi ñawde, président ji, ko kañum tan wawi ñawde ɗum. Donc o wi wonde ko e nder, o wi, e wiide makko kadi kanko Aminata Touré, o wi nde Macky Sall laami nde ene wayno ko, gueɗe kewɗe, penale kewɗe mbaɗanoma, ɗum noon kadi ɗeɗon penale ene wayno oɗo saha joni jiitama. Ɗum noon wi kadi ene wayno ko wi, e wiide makko kadi wi e ɗeɗon penale kadi walla ɗeɗon toñangueji gonnoɗo premier ministre o kañum hoore mum ene jeeya e takkaɓe wonde ko wonno waɗiri gestion ko fate, kalisaji surtout yenna jamirnoɗo e kuutor ko fate haare COVID-19. Ɗum noon e wayno ko kanko Mimi Touré kadi o haali hen gueɗe, o wi wonde ko, o nde o namda nde, o wi wonde, nde o namda so tawi, hono kanko Macky Sall omo foti ñawede. Hanko Mimi Touré o wi wonde ko ene wayno ko enquête aji tan mbawi hollude hono kanko Macky Sall est-ce que mo jogui hen responsabilité. Kono o ɓeydi hen kanko Mimi Touré o wi wonde kono ene wayno ko nde Macky Sall kañum hoore mum haali ñande, 3 lewru février, ene dirtino woteji ɗi, ene woteji e waɗino fitinaji, waɗino seppoji. E ɗiɗon seppoji kadi mbaɗi yimɓe hewɓe maayi hen. Ɗo wawi yaade foof kanko Macky Sall, ene wayno ko kanko hoore makko mo foti, jogade responsabilité e oɗon question. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Habaruji men international hande toon to Mali. En ko wakno e kamɓe armée Mali en koɓe takkaɓe kadi e ɗeɗo balɗe ɓennuɗe. Ɗum noon surtout ko ñande 2 lewru décembre hitande 2024, wonde ɓe mbari kadi yimɓe jeegom toon to cercle, biyeteɗo Gargando, ɗum noon koye région Tombouctou. Ɗum noon fof kadi ene wayno ko hunde nde ɓe takka. Oɗo saha joni kamɓe, Malinaɓe, surtout kamɓe Wagner en, ɓe kaali, ɓe mbi wonde ko yimɓe ɓe mbari toon ɓe ko yimɓe ko terroriste uji en. E tugnade kadi jokkodiraɓe taw ko Radio France International, yimɓe jeegom waraɓe toon ɓe, ene wayno ko yimɓe ko aynaɓe, kadi ko Touareg en, e kadi ko civil en. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Angola. Hono kanko président Joe Biden ene wayno ko mono ñalli toon to Angola. Ɗum noon ko visite, kalanoɗo gila hitande 2023. Ene wayno ko hanki o yetti toon. Ene wayno njillu makko toon noon ko hakkunde, ko hannde jogori gasde. Nder njillu makko ngo kadi wiyama wonde ko kanko président Joe Biden o signini ballal kewngal, surtout ballal ngal kadi ko kaalis kewɗo. Laawol train denndingol Angola, Zambie, ene wonde kadi République Démocratique du Congo. Ɗum ɗon fof ko geɗe, ko nokkuuji kadi ɗi ngannduɗaa kamɓe Amérique naaɓe eɓe njiɗi wonde toon pour mbele waawde wallude surtout en exploitde surtout minerai guitteteɗe toon ko wayno cuivre e ko wayno cobalt. Ɗum ɗo fof ko geɗe ɗe ngannduɗaa kamɓe Américain ji eɓe njiɗi wallude oɗon région, kadi eɓe njiɗi présence maɓɓe wona toon. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, habaruuji ɗi min jogannoo e ɗemngal Pulaar gasi haa laaɓi. Hannde mballondirɗen oɗo journal ko Fuutanke Jaw joɗɗiniɗo en to Nouakchott. Ko musidɗo mon Amadou Touré haalata e mon. Yen mbaal jam haa janngo kadi. On njaaraama.